teddungal ɓiɓɓe fulɓe. En puɗɗoriima innde Geno, tedduɗo toowɗo, teddinɗo kala ko teddi, kala ganndo, ganndinɗo kala ganndo. En njuuli e nulaaɗo men ɓurnaaɗo winndere, kodda annabaaɓe sakkiti feeñde toɗɗaa nelal ɓurnaa kala winndere. Ko noon ni en njetti kala giɗo leñol ngol. En njetti seernaaɓe men, kono kadi en ngardini njettooro ɓeeɗoon jinnaaɓe men wonɓe sabaabu gootal men. So wonaano kamɓe, alaa ko woodannoo e men, saka wooda ko nguurnuɗen. Ko noon ni en njetti kala giɗo leñol ngol. Teddungal cataliiɓe goonga, taw faandaare mumen ko wittude e winndude. Hujja leñol yooltude e rennduɓe miijo ndenndi faandaare. Leñol so ɗemngal mum janngaaka addata ko boomaare. Ko majjere ene ɓeyda halkaare, mo alaa ganndal waawaa laamaade, mo janngaani waawaa almaade. Waɗde njanngen ceerten e majjere, ndiiwen luural haa niwo kawral, mbaawen ardaade dental. Yo Geno ñaaw wona peewal. Ko noon ni en teddiniri kala ɓiɗɗo pullo mo ndennduɗen faandaare. Kala ɓiɗɗo pullo janngoowo, janngtooɗo, bittoowo, binndoowo, daraniiɗo yooltude hujja leñol ngol, teddiniraama ɗi jime ɗe paaɗen ɗo. Ɗum noon eɗen payi ɗo e jime Pulaar. Naatirten ko yimre men no mbiɗen Debbo Galle. Jaaroore debbo galle. Debbo galle baawɗo golle, yummum sukaaɓe sehil joom galle. Teddinɗo jinnaaɓe e ƴeekiraaɓe, keewɗo njurum deenɗo nguura galle. Joom hakkille teeyɗo, belɗo wiyde jeewo galle. Nehoowo sukaaɓe gartirɗo jam e galle. Diwtuɗo luural, keewɗo nuunɗal, belɗo gondal, mo heewaani ɗemngal, mo taaɓaaki lajal, daraaki e mbedeyal. Joom suturo, deeƴɗo e dewgal, mo ɗemngal mum heewaani e leegal. Keewɗo jam, mo jamaanu waɗi innde mum coccorgal. Joom pinal, jiilotooɗo ganndal. Mi wiima jontaaɗo mo ñaaƴiraani keesal. Jontaaɗo baawɗo teddungal. Mo riiwtaani hoɓɓe galle. Miɗo ñaagoo Geno yo yeɗam hono ma. Ñande kala mi waɗan ma ko ene wel ma. Nguure e kol mi addan ma, teddungal ma mi ruttu ma. Ko njiɗɗaa fof mi ɓadin ma, mi takkoo sara ma mi yewtu ma. Ngoɗɗaa mi mi yewnu ma, so a alaa e galle daroo yolnde ma, sabu hono ma weeɓaani e yonta ma. So rewɓe ene cuɓee mi daroo mi labo ma, gallam mi naannu ma, jinnaaɓe e ɓesngu mi halfin ma. Ko noon ni en teddiniri kala debbo pullo dimo daneejo deeƴɗo e dewgal. Taw ko jontaaɗo mo ñaaƴiraani keesal. En teddiniri ɗum ndee ɗoo yimre. Ko noon en njejjittaa teddinirde ɗee ɗoo jime giɗo men, sehil men, miñi meɗen. mo njewnoten miijooji men koɗo e mum, mo nante sawtu mum ceerten e yeeweende. On woni Général. Ɓeyduɗo mi semmbe, kaɗɗo mi yeeweende. Belɗo gondal, belɗo daande. On tigi woni keewɗo needi. Malaaɗo mo malnortoomi. Yaa won e jam, miñiraaɗo tedduɗo. Ɗum noon, inna wiya Abou Diallel, ɓe mbiyatmi Général. Alaa ko seerndi neɗɗo e dammuwol so wonaa ganndal. Lulo e jaŋde, sabu ene tafa haqqille ɓeyde peerndam. Ko noon tigi, mo janngaani alaa ɗo seeri e baalal. On mo janngaani, jaggiree no gorbal. On njaaraama, onon darniiɓe mumtugol humambinnaagal. Nimsa woodanii mo janngaani kala gollal. Janngu ndañaa ko ndewruɗaa joome e laaɓal. On mo janngaani, aduna o jaggira ɗum no gorbal. Ganndal kam ƴellitta rokka laamu e dañal. Lislaam ko diina potal, soklaani mo alaa ganndal. Tuumtuɗen e koye men e ɓesnguuji men e ganndal. Allah tagi kala tagoore, kono ɓurniri neɗɗo ko ganndal. Allah ene yiɗi yimɓe fof, kono ɓuri yiɗde ko joom ganndal. Renndo so janngaani hisataa e ndee hare caggal. Inta aaniinde ko mo janngaani wii ma ardo dental. Tekken muñal, kaɓanoɗen heɓde sirluuji ganndal. A wonataa ɓurɗo wurnaaɗo tawa aɗa heddii ngal kanndal. A wonataa kisɗo kiisaaɗo ɗo majjere wonan ma donngal. Allaahu ñaagaama toowɗo moƴƴo dokko joom baawal. Ɗowana en leñol men faade bori ɓural e ganndal. On njaaraama, onon darniiɓe mumtugol humambinnaagal. Ɗemngal am. Ɗemngal.